Baaba Njurumdeero. Neene yam kecco ɓernde, ka kecco ɓernde, Baaba Njurumdeero. Jinnaaɓe njurminiima, suuraare ɓesngu e nder duniya. Jinnaaɓe njurminiima. Hannde njokkondirɗen koye mawɗo men, baabi men, kaaw men, taani men Jibi Demba, ngam waawde waɗde ciimtol wuro Tulde Dubaango e Hartallo. Hono kanko Jibi Demba ko fanniyanke to faate wittooji, kadi ko binndoowo ko faate geɗe wuro ngo e ko wonaa wuro ngo fof. Hannde omo jeyaa e mawɓe wonɓe e diiwaan, waawɓe rokkude kabaruuji, tawa kadi ko kabaruuji kadi ciirɗi, nde wonde jowitii koye binndi. Kanko baabi men Jibi Demba noon, o jibinaa ko hitaande 1930 ɗo Ɓaljol, woni hannde ɗo wiyetee ɗo 16. Donc eɗen njokkondira e makko, o waawa waɗande men ciimtol, anndinde men holno Tulde fuɗɗori, hol adiiɓe arde heen, hol abbitiiɓe, hol façon koɗki ɓe koɗi, e holko woni hakkunde galleeji gonɗi ɗoon e Tulde Dubaango. Ɗum noon, Baaba Jibi, ene wayno no mbaɗiranɗaa min ginol golle jokkondiral ngal, njewtanaa min e ko faati e Tulde. Sen kaalaano holko adii ɗum wiyeede Dubaango. Waɗi ko waɗi ɗum wonde wiyeede Tulde tan, Dubaango ko wonde tulde ceenal dow, sifa tan, sifa nokku o ko tulde. Heddi noon Dubaango, wiya Dubaango tan, ene jogii leƴƴi ɗiɗi, ene koɗe sara he, kañum en jogii ko leppi gese walla ko nanndi heen, kono wonaa kañum en cinci wuro ngo. Dubanaaɓe e Hartalnaaɓe njogii tan ko lefol mumen ene ngol ene anndaa to ummii, gila e Farba Waalalde haa lefol ngol haa Tabiri, kono ko Dubanaaɓe e Hartalnaaɓe tan mbiyetee. Kono noon, alaa ko ngoni e wuro he hay dara. Wuro ngo noon, en mbaawi wiyde woni koye diiwaan njiimaandi maɓɓe wona. Njiimaandi woɗɓe ne kadi. Sabi so a yii leppi ɗii ɗo fof ɗi njiiɗaa ɗo, leppi ɗi 30 et quelque lefol gonɗi e Fuuta. Tout ko Farba Waalalde jimi. Sabi leppi gonnooɗi heen, Farba Jowol, Farba Waalalde, Farba Njum. Ɗiɗo nokkuuji fof, gooto heen fof ne rokka, rokki ɗumen noon ko tuubakooɓe ndokki ɗumen, kono wonaa kañum en laaminoo, laaminoo ko fulɓe. Fulɓe ngadii ɗo huunde fof, e kulli sey, gila e Abba en haa e ɗen. Hannde noon wonti leppi ɗi ngari tan pawe e nder heen, kono noon ɗum ɗo fof ko fulɓe njeyi. Nde Farba Waalalde noon naati hankadi wallondiri e tuubakooɓe, sansi geɗe ɗe, pooli fulɓe ɓe hankadi haa wonti jeyiiji mum. Jeyiiji mum. Fulɓe ɓe, ɓe ndemanno tan walla hay ngaynaaka? Fulɓe ɓe ngaynat tan, pooɗe mumen ɗe ndurnata heen tan. Ene koɗi heen, nde ɗo naata, nde ɗo fonde naata, nde ɗo fonde wonaa ne ndema. Kamɓe noon nde ɓe ngaddi yiɗde wonde pooɗe ɗe ene ndeme, fulɓe ɓe mbii so ko ngalaa e ndema. Ɗum woni hareeli noon, laamu jilli heen haa ɓe pooli fulɓe ɓe. Ɓe pooli fulɓe ɓe, ɓe ñaagii fulɓe ɓe, eɓe ndema, kono ko pooɗe tan ɓe ndemata. Kono kollale ɗe ɓe ndemata. En orna heen baali men. Kono haa no mbaɗi fof, haa ɓe keftori kollale ɗe. Ko ɗum addi ɗum. Kono jeyi o, ko jeyi fulɓe. Neɗɗo fof ne anndi fulɓe. Funnaange e hirnaange. Eyi, jooni noon en kaali haala Tulde Dubaango. Tulde Dubaango, adii ko wuro ngo ko wuro baali tan, yimɓe ngara pettoji. Ngara pettoji ngona ɗoon haa silta. Haa hankadi haa ɗum ina koota. To ɓe paatata? Ɓe paatata ko Ceenel. Ɓe paatata ko Ceenel. Wayi noon. Ma en kaal Ceenel nde sosa. Ma en kaal Demen sosa ona. Eyi. Ɗum waɗi on tuma sabi ɗum nene ko ɗo. Nde ɓe ummoto Ceenel nde ko nden ummoto ko Ceenel mana ɓe paya Tulde Dubaango. Ko pettoji tan ngona toon, ngona toon haa ndiyam gasa, kadi ɓe koota. Haa juuli, ɓe pelliti hoɗde tan tawa ɓe koota. Pettooji ɗi ko helmere Pulaar? Helmere Pulaar, pettooji ko helmere Pulaar, pettooji. Ko ɗum fira? Ah, ɗum fira, pettooji firti tan ko eggude baali tan waktu ndunngu ne ndaara siltude, ngona tan haa ndunngu silta. O sahaa jooni o mo ngonɗen, ko ɗo woni pettooji. Oɗo ta so yehi haa ndunngu dañi un mois e feccere, ko ɗo woni pettooji. Polindaaji ko ɗo wiyata toɓo, toɓo, ɗum e toɓaɓe. So yehi haa ndunngu silti haa gasi haa ngati haa ɓe ummiima e pettooji, ɓe ngarti heddi ko wiyetee ko kawle. Hawnoyde ɗum ne kadi koye nder waalo e wona. Koye nder waalo. Ko ɗeɗo geɗe tan ɗum. Eyyi. Ɓe egga noon, so yi so ɓe njaha pettooji, pettooji ɗi eɓe njaha ɗo henne haa Muunde en, ɓe njaha haa Caangol Meeñal, ɓe njaha to wiyetee Golle Ngaari. Pettooji no ngoɗɗi ɗum awwalan wa akhiran. Gila mawɓe adiiɓe haa e wattandiiɓe fof ne mbaɗa ɗum. Eywa, jooni noon, en kaali so tawi Tulde. So tawi en mbaɗi, en ngannumini saŋe o, hol wonɓe nder? Wonɓe nder, ko wayi wonde nder wadde saŋe o, wuro ngo, nde ngo yehi haa ngo felliti hankadi e ngo hoɗa. Adii fellitde no hoɗa ko Aali Samba Yero Hammaat Geejan Wuro. Aali Samba Yero kañum adii fellitde wiide no hoɗa. Aali Samba Yero, o jibinaa ko 1795. 1795. Ko ndeen o jibinaa. Ndeen o jibinaa. O maayi, eɗen tawi ko ɗo dey, ko 1915. Omo dañi 120 hitaande. Mballa mi ƴeewde binndi ɗi, eyi, ɗi mbeɗa, ko noon, eyi, ko noon. Mbeɗa waɗa photoji majji, message. Voilà. Ɗum woni hasala o dañi 120, na 1020 sana. Ɗo 120 sana. O dañi ɗum. Jooni kanko Aali Samba, hade men haalde no sinciri wuro ngo, hol sababu omo ardo wuro ngo? Kanko ko mbootu manngu, omo jogii wanndiraaɓe rewɓe, omo jogii esiraaɓe. Wanndiraaɓe rewɓe ma ngon nayo, njoyo, njeegom, gooto heen fof ko desaaɗo, resuɗo ɗum, firti ko sukkere kam. Ko karci tan. Mo rewaani e makko fof a heewi. Omo jogii ɓe o jiidi. Kono hade men haalde ñaam golleeji makko e nder Tulde Dubaŋ e ko waɗi. Jooni en mbiyi Aali Samba Yero Hammaat Geejan Biro. Rewe sincuɓe ko Aali Abdullahi Paate Saïd Moussa Njambal Bukar. Rewi heen ko Hamidine Djibi. Hamidine Djibi Bofara Aali Demba Boja Bira. Rewi heen ko Alpha Aali Paate. En mbi rewi heen ko Alpha Aali Paate. Rewi heen ko Alpha Aali Paate, Aali Saydu Abdullahi Dem, ko oɗo, e ko o tan kalnomi jooni wona. O woni oɗo wona. Eeyi. Rewi heen ko Oumar Aali Paate Saïda Moussa Njambal Bukar. Rewi heen ko Mamadou Siley, on biyeteeɗo Yero Bellil Dou. Rewi heen ko Maddara. Rewi heen ko Mouhtar Barouli. Rewi heen ko Samba Oumar, ganndiraaɗo Samba Ñuma. Ɓe jeenayo ɓe kaalɗaa ɗo ɓe. Rewi heen ko Tijani Alpha. Tijani Alpha ne woodi, rewi heen. Rewi heen ko Mouhtar Batouli. Ɓeeɗo jooni fof, mami hollu on to galleeji mum ngonno e nder, nder Saŋe. Nder Saŋe. Eeyi. Nde ɓeeɗo ngara. Eyi, ɓe ngoni caggal Saŋe eɓe. Eyi. Jooni bannge hirnaange rewo, hirnaange rewo ɗo, ala hirnaange tan gej, gej, gej ɗo. Ɗo woni ɗo ko Aali Samba Yero Hammaat Geejan ɗo. Hirnaange, ƴeew hirnaange ɗum ɗo. Eyi. Woni bannge rewo makko ko Alpha Aali. Alpha Ali. Alpha Ali e Mokhtar Batuli ngoni mo bannge ɗo. E Ceerno Ibrahima Sow. Ƴeewama ɗum. Ibrahima Sow ko mbiraɗo Ibrahima Mamadou Sow. Wa Ibrahima Mamadou Sow. Min mi liili révisé, min ponno révisé giɗo. Eywa. Tuubakooɓe laami ɗum ko 1860. A nani? Naati Halayɓe ɗo ko 1877. Naati Boosoye e Ngenaar ko 1881. Ko ɓe njaara e nder ɗum ɗo. Jooni noon, hankadi ɓe pelliti arde ceenel ne yiɗi heɓeede. Jooni tuubakooɓe njogii tan ko Ɓoggi nde ngonnoo ko ɗo wiyetee Ndormbos ɗon, Ndormbos campement nan ɗon. Quartier tuubakooɓe nan ɗon. Jooni ɓe ngari heɓde ceenel, ɓe ngaddi bateau gooto joofuɗo Tulde Ceenel. Nden joofi noddi ceenel fof haari. Ɓe bisimilla maɓɓe. Ɓe ngari ko heɓtude wuro ngo. Aali Samba yalti wi kañum alaa heen hannde, alaa heen. Si. Umar Ali yalti, wi siññinaani. Umar Ali kañum jibini, Umar Ali jibini Samba Takko en Saydu Gaajel en. Ali Abdoulaye Paate. Mi haalan ɓe jibini, on ɓe jibini kadi won. Ma ɓe tina binde tan haa rewde. Ɓee ɗo fof, eywa, Hamidine Djiby, ɓe yalti wi alaa. Fayida tan ceenel fof wi jaɓi. Nden ceenel jaɓi, siññini, addi ferlaaji mum fof, ndinna mbaɗa e saakuuji. Ɓe mbi ferlaaji njoolaama ɗum, njoolaama Wullu Muusa, kono min tawi yen kadi mi faamaani. Tuubako yolta fe. Ko archive. Ɓe njaggu ka e mata saakuuji tan mbaɗi heen leydi tan, ɓe timti ɗo, ɓe mbi motalaaji ɗi nan ɓe njoola. Kono firel ɓe tubaab yolta. Ɓe nawa firlaaji ɗi tan. Ɓe yenna hannde so neɗɗo yehi hannde France en firi ma yiit toon. Ferlaaji taaniraaɓe. Jooni noon, ɓe mbaɗi message Podor, Pédar Podor dirige noga. Ɓe mbi jooni noon ceenel jaɓi, kono noon juwamawuji nan ɗon. Aali Abdoulaye Paate Saïda Moussa Njambal Boucar jaɓa. Ali Samba Yero Hammad Geejan Birom jaɓa. Hamidine Djiby jaɓa. Oumar Ali jaɓa. Ɓee ɗo jaɓaani. Kaalon ko mbiɗon mbele min pellat wuro ngo walla alaa? Ɓe mbi alaa, woto pelle wuro ngo. Ɓee ɗo jaɓɓe kay jaɓi, ɓee ɗo ngoppi ɗumen. Ɓe mbi ɓe nganndu noon ɓee ɗo ɓee ɗo saliiɓe, kañumen laami heddiiɓe. Ko wi fof ko noon. Fodé waɗa suspenda seeɗa. Ɓe ƴetti toon misir, holno mbaɗata, holno ɓe nanngiroyta Ali Abdoulaye Paate. Demba Gawlel, nde nawluɓe nde ngonata tan koye laamɓe Demba Gawlel. Demba Gawlel ko Jaɓayanaajo. Baaba mum Ali Seydi Gawlel en, Umar Gawlel. Ko toon woni, ɓee ɗo ko toorooɓe muɗum, winndi leetere mbiɗo ñew totti neɗɗo, ari haa ga totti Ali Samba, wi Ali Samba e Ali Abdoulaye Paate, mbaɗe feere njaɓon tuubakooɓe. Eɓen ngara e mon, ɓe ngaddi commando gol, commando o wonaa Conde Kure woni. Woni heen ko poso. Fuuta tan ɓe nanngirta. Ƴeewene ɗum feere. Woni Ali Abdoulaye Paate dogi fayi Mbumba. Ali Samba dogi fayi Seegeer. Ɗo kaalami ɗo, tawi Tulde hankadi sosaama, Tulde woni wuro. Tawi Tulde woni wuro, jooni noon, o waggini ɓe noon, kamɓe ɓe heddiiɓe ɗo ɓe. Yo ɓe nganndu ɓee ɗo hoto ɓe mbi ɓi Ali Samba nan ɗo. On tuma Demba Hammadi en, Samba Hammadi, Kumba Hammadi, Takko Hammadi en, Ali Samba, kamɓe fof ɓiɓɓe, tawi ɓe njogii sukaaɓe. Aleysi en ɓee ɗo fof tawi njibinaama. Ɓe mbi hay neɗɗo fof garɗo wi ɓee ɗo ko sukaaɓe maɓɓe. Yo ɓe mbaɗ nelaaɗo ara Seegeer, ɓe nannga Tulde. Tulde hankadi sosaa ɗo. Hankadi waɗaama, hankadi wuro tigi rigi. Ɓee ɗo mi haalani on ko ɓee ɗo ngonnoo e nder wuro he. A nani? Mi haali ɓe Alatta Waali, Abdullahi, Ali Abdullahi, Umar Ali, Hamidine Djiby, Yero Bellel, Samba Ñuma, Alpha Ali, Mokhtar Batuli, e Maddara. Ɓeeɗo, wa ru'asa kadi hum ala tawali, kañum ngonno fi zamani listimar, kañum ngonno chefuji village. To Ceelel kam en nganndi ko chef Haruna wonno chef de village. Eyyi, ko toon wonno lasigi o, chef Haruna. Ɓardu mum ko Ceelel tan. Haa ara jihaadi keddiiɗi, haa e Caldu en, haa e ɗumen. Ɗo no Tulde Dubaŋ woni arwande mana raisa laha ko Maddara. Waɗi mo wonde wo kabiru sinni. Kanko ɓuri ɓe heewde duuɓi kamɓe fof, kanko hecci. Wonnooɓe ɗon, kabiru sinni. Wo sifru kadi ko esi ko kadi kanko Aali Samba. Refti heen Seydi Habi. Seydi Habi baada mawti Aali Samba. Tawi Aali Samba maayi, Maddara tawi maayi, ɓe lomtini Seydi Habi. Seydi Habi laamu ngu hawraani e Aali Samba, kono noon tan koye njuɓɓudi muɗum. Seydi Habi Seydi Habi, kanko woni lomtiiɗo Maddara. E lomtogal ngal noon, ɓe si muusde seeɗa. O lomtii ko hitaande biyeeji, kam mbiyata hitaande biyeeji, mbiyata mille, walla e 1920 walla hedde heen mbiyete. Eyyi. Kono laamu makko ne muusi, ne muusi, ne satti, ne satti, ne satti. O uni wuro ngo haa boni, haa boni. Addi ɗum noon, ko nde yehi haa wiya wonde lomtotooɗo Maddara, wiya Aali Selli ne lomto. Aali Selli ko e sima Aali Samba. Aali Samba wi, Aali Selli wi, mi waawaa lomtaade. Kono mami addan on lomtotooɗo. Aali Selli lasili mo tori koreeji mum ko wan man. To yummakko en, o yehi o addoyi Seydi Habi. Seydi Habi, Deba Lamin, kono Deba Lamin, Deba Lamin, kañum nelaaɗo ɗo yo yaa Seydi Habi ko Cidenaajo. Wonnoo ko Jalkoojo toon, egga toon e kaakol mum ngari laami wuro. Hoto galle Ñobboori en Sakkeeɓe ɗo mbiyaami. Ɗoon o wonnoo. Kanko Seydi Habi. O laami laamagol muusgol. O laami ko fii temps ahdi Bayla Biraan. Ayyanahu Aali Selli, Aali Selli toɗɗi yo won. O kana noon yaskunu fii Cide, a nani, amal umlati, hitaande biyeeji. O makasa fiha 20 sana. E laamu makko, o laami duuɓi 20 e nder Tulde Dubaŋ, mo tonngo mo feewi. Ko sababu wuro o kam itti Seyba. Sabu ɓee ɗoo fof jaalaade heen, ɓee ɗoo fof gootan gooto. Wa Demba Mayram kadi marra saniya. Demba Mayram kadi arti e laamu. Woni heen ɗum ɗo haa Allah waɗi maayi. Ndeen maayi, yiila baɗoowo heen, mbiya mbaɗa heen Demba Hammadi en, woɗɓe, woɗɓe fof, mbiya ne waɗe, baaba wi waɗa, kañum. Dogi tan, sali wonde heen, kañum. Fayi jeeri tan, majji e nder ɓalji. Ɓe wonta chef de village ne mawɗi Allah. Haa Allah waɗi Mbekkuba. Ko alkaati. Ko ɗo wonno, ko mbiyata alkaati ɓoolel wonno. Laamu ngu totti mo Tulde Dubaŋ, o laami mo Tulde Dubaŋ lebbi 6. Par intérim, hade maɓɓe dañde. Ɗum woni Hammat Samba o wiyete. Kanko woni Mbekkuba. Wa kana ya'malu fi shurtati li hadi sittati ashhur. Kanko lomti ɗum. E ko Mbekkuba noon. Mbekku noon, kañum adii Demba Mayram. Mbekku adii Demba Mayram, hade mum artude e Demba Mayram. Demba Mayram ko nde Mbekku itta lomti, kanko Demba Mayram o arti saniyata, o watta. Refti heen ɓe mbaɗi heen Abou Maro. Abou Maro Sisi o. Abou Maro Sisi o waɗi ɗum ko Saydou Gadiel en, Amme Sinji en, joom ɗon ngiɗi waɗde, a nani? Abou Maro waɗa. Abou Maro ne yeebi lempo. Itta démissionné, tawi jawɗi mum jeeya, yoɓata lempo. Démissionné, sa ranndude hay fof. Firti en ɓee ɗo ɓe kaalmi ɗo, joom jawdi en ɓe yo tinno mbaɗa Samba nden Tamba ne yiɗi laamu. Mi haala noon Birannaaɓe. Neɗɗo fof e ɗon Birannaajo ɓuri yiɗde laamu, kono Birannaaɓe wona. On ko Moodinaaɓe. Birannaajo. Birannaajo ne mooli Allah. A waawaa fonndirde e laamu. Te kadi kamɓe so gooto woni e laamu, maayde tan e ittude ɗum. Allah no rokki ɗum gila e Ta Samba Cabbuɗo. Eɓe ndona ɗum tan. Gooto maɓɓe so woni e laawol, ɓooyata heen tan. Samba woni heen. Samba woni heen haa maayi. Samba noon wondi e Bocar Aissata. Wonde Bocar Aissata tan, Bocar Aissata ko pour politique tan, hakkunde politique Alassane Ba e Cheikh Sadibou Kane. Samba on tuma wondi ko Cheikh Sadibou tan, ɓe mbi wona ɗum aji. Ɓe ɗo mbaɗi Bocar Aissata, ɓe mbaɗi, kono haɗaani officiellement tan ko Samba. Haa doyma. Ko ɗo kam sefuuji mbaɗaɗi tan, minen komin kawri haa ɗo ɗo wiyetee ɗo jooni, haa onon tan njadi tan mbiya Alassane Adama ene mbaɗa heen walla goɗɗum. Refti heen tan ko waɗde hayaki, tama hayaki. Ɗo mi waɗi yaltiti mawdu seeɗa, kono wonaa yaltude mawdu. Wonde Aali Samba Sinci Ceeli, wonde Aali Samba Sinci Tulde Duba, wonde Aali Samba Sinci Abbay, wonde Aali Samba Sinci Sabu Allah, mi rokka preuve. Mi rokki preuve. Kadi so on njii mo on naamno. Hono no mbirumaami ni, kanko gaynaako tan. Ko jawdi o jogii. Wuro sincata ɗum ko gaynaako, paamon wona. Cuballo tan sinca wuro, kono tuude tan sincata haa wonta wuro. Wuro kam so woni wuro tan paamon ko gaynaako sincata ɗum. Kadi kanko omo jogii aynaaɓe, omo jogii islam, omo jogii pouvoir, omo jogii doole. Nde yehi haa Tulde Adana fusi. Tulde Adana fusi. Wonnoo ko ɗo ñooli o. Haa Allah waɗi awluɓe ene ngone wuro heen mbiyeteeɓe awluɓe Mbay Mbay. Awluɓe Mbay Mbay, kañum en tottaani njogii yo ngullu. Lamɓe wiyeteeɓe lamɓe Sagar jooni, Sincunaaɓe ɓe, ɗum na jum hono aɗa Mamma Kayta ɓe ɗo fof lamɓe Sagar njeyaa, ɓe njogii ko mbaggu. Mi haalaani lamɓe jaalaaɗe, mi haalaani lamɓe mbaggu. So tawii woodi bonɓe njane e leydi he tan, mbaggu ngu fiyat, gawlo Mbay Mbay wulla. So mbaggu fii kontimpaañi wulli tan, neɗɗo fof ɗo wonno ƴettata fetel mum e kure mum. Enen ko njeɗen. Kono so mbaggu ngu min fii ko welnde. Gawlo so wulli min ko welnde. Ɓe nguurdini e ngoo ɗoo wuro haa Allah waɗi awluɓe ɓe njehi jabboyde cakoto. Nden awluɓe ɓe njehi jabboyde cakoto, njanngu waɗi caggal. Mbaggu fiffi haa tan ɓe ngulla. Nden ne yehi haa arti bata junngo jooɗa on tuma tawi e wiyeteeɓe Aali Maalum en ko diwal. Eyi. Eywa, jooni noon, ɓe mbari, ɓe mbi ɗum ɗo yo nattu awluɓe ɓe, hol fof jarritiiɗo rokkude ɓe ngesa ɗo no ñooli he, wostooɓe ngesa maɓɓe cawa. Hamme Njobbo yalti. Hamme Njobbo. Hamme, a heewi awluɓe so mbi boloŋaaji mbiyata ko Hamme Njobbo dokka jawdi. Hamme Njobbo yalti rokki ɓe ɗoon ngesa ɗo beelel ɗo. Eɓe ndema ɗo ɓe ngosondiraaka. Ne naamnaama naamnal ngal, mbi on njiida e maɓɓe haydara bosa. Sikki ma taw ko baliiɓe debbo walla. Beelel ngel woni ɗoon, woni ɗoon, Allah waɗi awluɓe ɓe, ɓe mbi so tawi neɗɗo nanndaama e weendu, nde weendu woni fof e koyngal mum tawi ɗo. Ɓe njagga cakkaaji, ɓe mbaɗe cakkaaji e ɗum ɗo, ɓe ngoondi. Weendu, mbaɗen cakkaaji, mbaɗa carle, mbaɗa ndiftungoji maɓɓe, mbaɗa so ɓiɓɓe maɓɓe ene ɓoorno, ene mbaɗa fof. Ɓe ngadda heen, woni soore maɓɓe tan, soore nde nanngi. Allah waɗi hijira, waɗi yimɓe ne njaha, ne tacca, ne tacca haa kettoyi Demet, haa keɓoyi Haayre. Golwole ɗe njehi haa wuli, haa wuli, yimɓe ndonki doraade ga. Hay gooto alaa Demet, yimɓe fof payi Haayre. Nde ngoni Haayre, awluɓe ɓe njiɗi reseede, ndonki no ndesira. Toorooɗo fof mo ɓe neli ɗum yo yah addoye ɓakkere, ara haa e beeli laala, haa e nder kolaaɗe nokka e ɓakkere, so addi ɓakkere nde, tawi tan wonaa beeli ga, joomum maayat. Debbo maayani, gorko maaya. Ene jaaɓata no woniri noon. Haa juuri awluɓe mbi mbaawa reseede, awluɓe mbi mbaawa resde. Rewɓe ndesetaake, worɓe ndesetaake. Haa are maɓɓe mbi kamɓe yo ɓe ƴeew jooni. Yo ɓe paa Demet. Ɓe njaha Sabu Allah. Aali Samba Yero Hammad Geejam Birom nan tacci nan woni Sabu Allah. Oɗo Samba Yero Muuse woni mawɗo maɓɓe kamɓe awluɓe. Tanum ngel ɗo gawi boofel ngel njiiɗa mbeɗa janngini mo. Affaire nde haa cakka ga hono tani ko en ɗum naji o anndaano asko awluɓe ni kanko hoore makko. Haa o heɓi ɗum ngiro ko jooɗo o wiya dondu wuttu ko fof ko ɗum. Jooni mo fiya awluɓe, awluɓe fof kira ko caggal makko. Jooni noon Samba Yero Muuse tacci ari haa Sabu Allah. Wiya Aali Samba, min de ngarmi ko ya nokku mi am ɓakkere beelel ñooli. Caaɗo to goto yimɓe suusa, min mi ngarda. Aali Samba wi rokkam worɓe nayo. Njaada yo. Mi nokka ceedo. So yiɗi yo gawlo maayi, so yiɗi ɗum noon, ɓe nganndi kam mi nokki. So wonaa ɗum, so mi yehi mi nokkoyi min gooto, so mi ari gawlo maayi tan wiyata ko mi yettaaki. Ko ronki dañde jahoowo, kanko hoore makko yalti walla mo yaha. Oya, eɗen njaha de, dogde alaa de. So conndi ruuki, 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 so a dogii de kam, hoto caggal am, woto mètre e 40. 40 tan wonnoon, so a woni ɗoon hay kuule yantaama. O yaade Samba Yero Muusa. Haa ɓe njetti Samba Yero Muusa rondi heen ɓakkere heewnde kene walla kene jooɗo duuɓi wona. Taw kam gasaani. Nani? Occasion. Eyi, occasion. Woni ɓakkere nde adda. Huunde daña jam. Eɓe ngoydiri noon, eɓe ngoydiri noon haa nde hijiraaji yimɓe ngarti haa ceeni ɗo hoɗa haa deere waɗi. Kanko Aali Samba ɗo nokkatno watti dokkoyde Demba Hammadi. Demba Hammadi wattindi Samba Hammadi. Worɓe nokkoyde, rewɓe mbaɗa takka. Demba Hammadi wattindi, watti nokkoyde. Haa Allah waɗi, ɗo wattindi ɗo, Demba Hammadi o nokkoyta ɗo, min kaɓe awluɓe ɓe. Holko min kaɓata e maɓɓe? Gooto maɓɓe so ɓe mbaɗa jarle, ɓe natta, ɓe jahata ko haa mboolooji. Ko gooto e amen yaadata, yaadanno e maɓɓe ko baaba amen, Aali Amadou. Yaade e maɓɓe toon, mbe sigi haɓe maɓɓe arti woppi ɓe toon. Awluɓe mbaɗi pétard. Awluɓe nde wonde wonaa yettoode wootere, bay may o tan woni affaire nde. Heddiiɓe mbaɗi pétard, mbi en njalte maɓɓe, njalte e amen. Ronki yaade kala desaaɗo jibinta walla waɗa caɗeele. Ɓe ngarti ɓe tuubani baaba koye nguurndam Demba Hammadi. Ɓe mbiya tawa nde waɗa négocier maslaha o waɗaani. Alsan Demba yahi nokku ɓakkere nde aduna. Heddi min nguuri noon, min njeeri noon haa heddi ɓakkere nde. Arte tour, min nokkoyre ɓakkere nde, min neli Ousmane Djiby o, kañum nokkoy ɓakkere nde ɗo e Beelel. Kamɓe fof ɓe nganndaa noon sippirde. A nani? Sippirte, caka ka, koko bindi mbaɗmi ɗum haa gasi, kanko Farma Yaya mo siiwi ɗum, no fotirde waɗirde cakka. Haa e subaka hannde gooto maɓɓe sen ɗum mba cakka are, kam mbay maɓɓe. Ɗum noon waɗi so mi wii Aali Samba, ɗum ɗo alaa fof e diiwaan e kala jo wonaa Birannaajo Saar Ndogo, wonaa Birannaajo Ceeni, wonaa Birannaajo Cide, wonaa Birannaajo Tulde. Aɗa faami? Te Aali Samba fotaani lalagal hoore so wonaa Birannaajo. Mi haalano gayre o kay. Eyi, Samba Ramata en. Eyi. Kono kanko jogii nde ɗo affaire jooni. Cakka ka mi holla on, cakka ka haa timone. Mo mbiye wona. So on jeeyi kadi ɗum ɓe jeeya koye pro, so neɗɗo wi won Aali Samba ne waawi siñcude wuro ngo, siñcude ɗo, siñcude ɗo. Hollon ɗum ka ɗo cakka.